jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗiɓe hettiyankoɓe kam e daroɓe ayaw pindi tv e garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗo baɗogo welaɗo welade wela ene welira gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadani jeydiji leydi sénégal joni paɗen koye jeydiyeji ɗi. ñalande nde ko talata ina hawri e nogas e jeetati lewru jeeɗiɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jaydiyeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jayde l'observateur jayde immeuble élage élément nde kam simen jaydiyankoɓe ɓe garti koyuti e alhaali on kanɗon landa dawrugol ka hoorejo leydi ndi kiray les patriotes républicain wondude e ɓe ganduɗa kañumen goni pastef ɗoɓe mbi oɗo saaha kay ene wayno wonko ƴeeɓato niyete hono ɗinɗon landaji ɗiɗi ɗum ji sababu noon kam musidmen e jeydiyankoɓe ɓe garti e ɗin ɗon kuluhuli e jeeyaɗi ɓe mbi so renaki kay faya koye wonɗon mortal combat hakkude kay ɓen ɗon yaadiɓe hanki wontuɓe hande habdiɓe e ñalawma hande o hono no wiiri kam musidmen e jeydiyankoɓe kono noon jani nde arti e nanggal ɓen ɗon jeeyaɓe landa pastef ɓen ɗon sukaɓe tato mo ganduɗa kañum woni lammiño daru wondude e o mo ganduɗa kañum woni oustaz thiep kam e jayi touba kamɓe tata fu noon ɓe pawama junggo e ñalawma hanki o hono no wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe sababu nde mabɓe fawede junggo noon ene tija ko on ɗon vidéo moɓe ɓayinno e ɗin ɗon ɓoggi laylay teri rendo ganduɗa kay aɓe kala hen konngudi ɗin ɗon konngudi ɗon waɗa ɗum jugé woni tan ko offense au chef de l' état woni tan wasa hormade hurum hawrejo leydi ndi hono no wiiri kam musidmen e jeydiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde l'observateur ƴeewoyen jayde solo quotidien kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe garti e nanggal aɓen ɗon kono noon kadi noddago ousmane sonko ko yewti e on ɗon fannu kono noon kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe ɓuuri artude ko yewti alhaali ɗin ɗon caravane uji teskadi oɗo saaha joni wonde kay hoorejo landa pastef ousmane sonko kam e kiray des patriotes républicain mo hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗoɓe mbi oɗo saaha kay dingaral dawrugol ngol ne wuli jaw wonande kay ɓen ɗon ɗiɗo won hen kañumen en jiiɗi ko yeyde carte mumen ha mbawa ɓeydade sembitinde e yimɓe mumen ɓe heddiɓe noon kañumen ko hesɓe jiiɗi ko andede ko ɗum ji sababu noon kam musidmen e jeydiyankoɓe garti e ko yewti on ɗon fannu kono noon ɓe garti e pawgol hayre arwanire ɗum koko yewti har haali on ɗon hôpital mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fawinde nan hayre arwanide ɗum noon ko ina abbo e capantati e ɗiɗi milliard to koppareje meɗen franc CFA ko ɗum kay anniyi darnirede ndun ɗon suudu safrirdu wiyetendu hôpital international mo Touba Ngabou ɗum noon hono no wiiri kam musidmen e jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede jayde solo quotidien ƴeewoyen jayde vox populi kamɓe noon ɓe garti e nanggal ɓen ɗon taw ko tato jeeyaɓe e landa pastef hono no wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe kono noon ɓe garti goɗɗum ganduɗa kay laamu ngu nene daari e nden ɗon darde ha tengti noon e jagorɗo kalfinade ko yewti e mahanteji ɓe mbitande ko oɗo saaha kay e ɗin ɗon chantier ji ɗi laamu ngu nena puɗɗi to o ummitade ni yoga hen nena puɗɗo jofte hono no wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe garti noon ɓe mbi ko on ɗon université Sine Saloum tawte toon to banggue wonko leydi ndi toon to diwan mo Kaffrine kam e Fatick ɗoɓe mbi kam musidmen jeydiyankoɓe woni kay oɗo saaha joni golle ɗe joofi ko ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi e natal maɓɓe ɓe mbi noon ɗum ko caggal tan nde omo ganduɗa kañum woni jagorɗo o wanno réceptionné ko yewti ala haali ɗin ɗon nokkuji ganduɗa kadi ko jogorɗi waɗede guel ɗon kawguel woni guel ɗin ɗon pijirloji biyeteɗi jeux olympique de la jeunesse hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kamɓe musidmen jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede jayde vox populi ƴeewoyen jayde li quotidien kamɓe noon ɓe garti ko yewti ala haali ɗin ɗon capantati jeeɗiɗi milliard ɗen ɗon koppareje ko yewti ala haali azer ɓe mbi holko addi dogen saka dartoɗen omo ganduɗa kañum woni ousmane sonko e konngudi ɗi o suuti ɓe mbi holko dillini omo ganduɗa kañum woni ousmane sonko hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kam musidmen jeydiyankoɓe ko namdal noon woni koɓe mbaɗi ko ɗum ji sababu noon ɓe ko garti noon e konngudi omo ganduɗa kañum woni abdourahmane mayga suuti hen konngudi warti noon ko yewti e ala haali ko jeeyi sababu omo ganduɗa kañum ousmane sonko ina arta e kanɗon haala ɗum kala ni tawi e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde li quotidien kono noon kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe duttanima Déthié Fall kam e ɗen ɗon golle ganduɗa kay nene woni
woni e jofnude ɗum hono no wiiri ɓe mbitande ko fartange kay wonande ɓe ganduɗa kañum woni étudiant ji e janggoji e ngal ɗon duɗal jaabi hartide ngal Sine Saloum holno waɗiri e gardidi natal muɗum ƴeewoyen e jayde L'As quotidien kam musidɓe jeyankoɓe noon ɓe garti ko e jagorɗo o Déthié Fall wondude omo ganduɗa kañum woni Moustapha Mamba Guirassy kam e omo ganduɗa kañum woni Cheikh Tidiane Dièye hani e Boubacar Camara kam e Cheikh Ahmadou Bamba Dièye ɓe ganduɗa kañumen goni DG ji ministre uji hani e PCA ji kam musidɓe jeyankoɓe ɓe garti noon e ɗenɗon caɗele ɗe ganduɗa kay ko teskade e ngol ɗon teppol ɗum kala ina tawe e jayde nde kono noon kam musidɓe jeyankoɓe ɓe duttinima hakkude lande Pastef kam e lande ka kiray ka hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗo ɓe mbi oɗo saaha kay ene wonde ko dualité mawɗo woni tan ɓingu babago mawgu woni kay ko teska hono wiiri kam musidɓe e jeyankoɓe jayde L'As quotidien jayde L'Évidence kañum arti ko e on ɗon université mo Sine Saloum ɗo ɓe garti kam musidɓe jeyankoɓe ɓe mbitande ko amphiraji kam e laboratoire hanni e bibliothèque ko kañumen kay goni ko joofi toon ɓe mbi ɗon ko nouvelle infrastructure woni kay ko dari wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji ɗi leydi Sénégal holno waɗiri e gardidi natal muɗum kam musidɓe jeyankoɓe ɓe mbaɗi natal omo ganduɗa kañum woni Déthié Fall e jagorɗo kalfinaɗo mahanteji holno wiiri e jayde L'Évidence jayde guendiri nde Le Soleil kañum noon arti tan koko yowiti e alhaali on ɗon politique miniére wonande kay laamu leydi Sénégal ɓe mbi noon ko laamu ngu oɗo saaha kay ene jogui hen ambition ngaji woni tan pandale holno wiiri kam musidɓe jeyankoɓe ɓe garti noon e ministre mo ganduɗa kañum woni Cheikh Oumar Seck mo ganduɗa kay waɗi dévoilé ko yewiti alhaali ngol ɗon ɗerowol golle poti rewde hono no wiiri kam musidɓe jeyankoɓe kono noon jayde nde ruttanima omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye pawɗo hayre arwanire ko yewiti e on ɗon hôpital woni tan nduɗon suudu safrirdu fondu darnede toon to Touba Ngabou toyete holno waɗiri e gardidi natal muɗum jayde guendiri nde Le Soleil bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceeɗe ko ɗum ɗo woni komin kemno rumnanade ko sifa e kelle gaden yoga e jaydiyeji leydi Sénégal adi meɗen e ruɓindo jaydiyeji wonata ko alarba janggo soko weeli gueno ɗo e nden min bo jokke ɗoftade kam rewdade programme uji ɗi Pindi TV so yi ha kikide ma on kep yewtere moɗon wiyetende lewlewal communication yaddude hen e gomugu lewlewal communication soko min dokkodiren aadi janggo soko weeli gueno Allah jarama on jarama min bo jokke ɗoftade kam e rewdade programme uji ɗi Pindi TV darogal finatawa Pulago Allah jarama on jarama.